Yo famiglie haray ko sati ko hino lati no mi hadre no hikka ko tour Italie na wonno hirdo no ko fula gango hay no fula gango be lodditi wo demtanga diaspora guinéen ko wonde Italie ko fo finde nyalande mola nande hikka ko tour Italie donc andi non tour Europe jidi fo wona awa hikka ko tour Italie pour la première fois haray kambe fula gango structure mabbe on be nodditi andana horema artiste be kummalobe dum non ko harta ko asebe samedi le 16 août sengo Milan warana on la wongol nokko rega yede don e kande mojo do woni wadde la ko hon bay hombo non tawaton don bay non do andi sina wata fula gangon taw wo hare do hikkini yeso taw ko woni ton ko andi sina fula gangon ko adi taw ko dictateur jo mabbe on dictateur jo mede on Italie do ta sengo ka musique woni king MOISE GAZA kanko timma kon kambe fula gangon hare ni nyende hibe adani yibe ganda wana be meda arde Italie do yibe be meda wadde événement do ko meda ka yiede fanti wo artiste be sappa ko nawta yeso hare no habbandi nyande mi litana do to seeda be fi andon muradu ndum ko sati ko hino lati awande nyande be kayite mi anda non se gadda se pot bombe ko roccina kono he bay inni wo ko adi kon taw wo ko boni buri nyaw dum no don andi ko Maxim BK watti don wo ko pekku mam wana banana Mr Loverman dum no woni Blackberry si watti don wo ko oya hino andi oya kako raga bollal kako raga kullal anda no kambe ko baga do won songen tawta don influencer jo meden on be tim raga be Bigsoul lidde ben non si fe hare don andi Italie wa tan do tudde nyala de wonde non be non be ronkana do tudde joma pular ngal Landhö Poul'art dum no woni king Amadou Simba hare pour la première fois Landhö Poul'art hare o hewti Italie si watta don non kadi e wayta jananda horema Maria Barie e ko ananda horema artiste men kadi wonbe nder Italie do wonbe wurude do général akti Malkissé do andi namo goddo sifanto on fi modum din dawda yaade e ko wayta tan hare dum do ko festival fu dum do non waawi lawde wo waawi hittude wo waawi timmude wo waawi hebude dole wo ko si an wonno daade on a arinde nyande dum do waawi hebude yarde yeso wo waawi jawde do wo ko si ko awondo jewde on a ari a sembini bay kambe fula gango hibe sembinde ka wonden non aw ko ene non kadi sen noddama yo e notito si ci ay heddi den sembi ande ko hibe mabbe woni be sembinde mi boyi non haalande on mi boyi kadi haalde kadi mi fillito kadi si a sembinani mo ma on wata habbo jarana ara sembina ma awa an min suka paykum e mawlo ko giggol wala tama ataway tan Blackberry si ko nambaraji si ko rap lyrics wala tama ataway tan Maxim BK e kuude mabbe de awata on tuldu le 16 août 2025 Milan avec le Fula Gang hare hikka ko tour Italie minen mi yehi goy info tay tan de nyande ay hare men to kala kam ami on sen bad men no taw no an kan si asemi day mo ma le 16 août wata